أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف. سلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعاطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mon, eɗen njannga deftere meɗen Lakhdari. Eɗen njaara e baabun damal fi sahwi e jejji. Neɗɗo so aɗa juula, woodi ko njejjitɗaa. Ngal ɗo damal ko ɗum haalata. Aɗa juula, woodi ko njejjitɗaa. Bismillahi, o wi: wa sujudu sahwi, sujud jejji, fi salati, e juulu, sunnatun, ko sunna. Ko sunna Nelaaɗo Allah, so a yejjiti, mbaɗa no jogori wiide ni. Fa lin nuqsani, so tawi won ko ustuɗaa e juulde nde, sajdataani, sujju sujudaaji ɗiɗi, qabla salami, ko adii nde calminta, baada tamami tashahhudayni, caggal gasgol seedampaakuuji ɗi ɗiɗi, yazidu baadahuma, ɓeyda caggal majji, tashahhudan akhara, seedampaaku gonngu. So tawi won ko ustuɗaa e juulde nde, ko adii nde calminta, a tayyima haa a gayni, hade ma aɗa wiya assalamu aleykum, sujja sujudaaji ɗiɗi. So a sujjidde sujudaaji ɗiɗi, tayyitoɗaa gonngol, puɗɗoɗaa wiide assalamu aleykum. Wa ziyadatu, so tawi won ko njejjitɗaa ɓeyduɗaa, sajdataani, sujju sujudaaji ɗiɗi, baada salami, caggal salminaango. Yatashahhadu baadahuma, o seedo caggal majji, wa yusallimu, o salmina, taslimatan ukhra, salminaango wonngo. Won ko njejjitɗaa ɓeyduɗaa, ar haa tayyoɗaa, so a tayyima, wi assalamu aleykum. Caggal nde mbiɗa assalamu aleykum, cujja sujudaaji ɗiɗi, njottoɗaa, tayyitoɗaa gonngol, puɗɗoɗaa salminde laawol gonngol. Haala dariima ɗoon. Wa man naqasa wa zaada. Alhaaliji ɗiɗi ɗi kaalɗen ɗi, ko so a usti tan, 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 ma walla a ɓeydi tan, tan, tan. So a usti a ɓeydi noon, holno mbaɗta? Man naqasa wa zaada, on ustuɗo ɓeydi, sajada, yo sujju, qabla salami. A usti e juulde, a ɓeydi e juulde. Ustugol e ɓeydugol renndi e juulde maaɗa, sujju qabla salami. So a tayyima hade maaɗa wiide assalamu aleykum, sujju sujudaaji ɗiɗi, njottoɗaa, tayyitoɗaa gonngol, puɗɗoɗaa salminde. Haala dariima ɗo. Wa man nasiya sujudal qabliya, on jejjitɗo sujudu qabliyu, hatta sallama, haa o salmini, sajada, yo sujju, in kana qariban, so ene ɓalli, oɗo o rewa sujudu, won ko uste e juulde nde, ko sujudu qabli o haani sujjude. Won ko haani sujjude, won ko uste e juulde nde, o haani sujjude ko sujudu qabli. Allah waɗi o yejjiti, haa o salmini. O salmini, bonaani, yo sujju, in kana qariban, so ne ɓalli. Wa in tala, so juuti, aw kharaja min al masjidi, ma walla o yalti jama ka, baɗala sujudu, sujudu o boni, wa tabɗulu salatu ma'ahu, juulde nde bondi heen, in kana, so laatiima, ala salasi sunanin, ko sunnaaji tati, aw aksara min zalika, ma walla ko ɓuri ɗum ɗoon heewde, wa illa, so wonaani ɗum ɗoon, fala tabɗulu, juulde nde bonata. Mbiɗen, so a yejjiti sujudul qabliyu, a salmini, a siftori juutaani, heen o cujja. So juuti noon, a yehi a wottoyiima caggal nde calminnoɗaa. A yejjiti sujudul qabli, a wi assalamu aleykum, njaɗa ngottiɗaa haa reedu maaɗa heewi. Ngaynuɗaa wottaade, ciftorɗaa. Ma walla alaa ko nder jama ngonnoɗaa. A sujjaani sujudul qabli, mbiɗa assalamu aleykum, njaltuɗaa nder jama ka. Jooni en ƴeewat sujudul qabli o, hoko addunoo mo. So tawi addunoo mo ko yejjitde sunna gooto, baasi alaa heen. So tawi addunoo mo ko yejjitde sunnaaji ɗiɗi, baasi alaa heen. Kono so tawi addunoo mo yejjitde ko sunnaaji tati, ma walla ko ɓuri ɗum ɗoon heewde, sujudu o boni, juulde nde boni, ar fillito juulde maaɗa. Woni wa man nasiya, on jejjitɗo, as-sujudal qabliya, sujudu qabla, hatta sallama, ha o salmini, sajada, yo sujju, in kana qariban, so ne ɓalli, wa in ɗala, so juuti, aw kharaja min al masjidi, ma walla o yalti jamaka, baɗala sujudu, sujudu o boni, wa tabɗulu salatu ma'ahu, julde nde bondi hen, in kana, so laatima, ala salasi sunanin, ko sunnaji tati o accuno, aw aksara, ma ko ɓuri ɗon hewde, min zalika, e ɗum ɗon, wa illa, so wonani sunnaji tati noon, fala tabɗulu, julde nde bonani. O ɗaɓɓirtaki sujudu juuti. Wa man nasiya sujudal ba'diya, on jejjitɗo sujudul ba'di, sajadahu, yo sujju ɗum, walaw ba'da amin, hay sinno ko caggal hitande, oɗo o yejjiti sujudul ba'di. O juuli, o rewa sujudu ba'da, o salmini, omo hanno sujjude ba'da, o sujjani, o yejjiti. O yehi wottoyi ha o gayni, o siftori, yo sujju. O hestitinan anniya tan, o huccita funnaange, o sujja. So sujji, o jotto, o tayyo, o salmina. Foti o yejjiti ɗum ko caggal lewru o siftori, caggal hitande o siftori, fof ko gootum. Nde o siftoroyi fof, yo sujju sujudu o. Haala darima ɗo. Wa man naqasa faridatan, on ustuɗo farilla, fala yujzihi sujudu, sujudu heƴatamo. An ha ga farilla o, oɗo omo juulanno, o janngani Fatiha, sujudu heƴatamo. Holno o watta? Ma en kaaloy. Oɗo omo sujjanno, omo juulanno, o yejjiti sujudu gooto. O sujji laawol gootol, o sujjani sujudu ɗiɗaɓo. Oɗo omo juulanno, o acci darnde wootere. Ɗum ɗo ko farilla. Oɗo omo juulanno, o salminani, holno o watta? Fof ma en kaaloy. Wa man naqasa, on ustuɗo faridatan farilla, fala yujzi sujudu anha, sujudu heƴatamo ga farilla o. Wa man naqasa al fadaila, on ustuɗo ɓure, fala sujuda alayhi, sujudu ala e dow muɗum. Oɗo omo juulanno, usti ɓural, o janngani qunut. Ma walla o nangi koppi makko, o wiyani subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ma walla o ɓamti e ɓamgol koppi, o wiyani sami Allahu liman hamidahu. O acci ko ɓural, sujudu ala e dow makko. Babun ko damal fi sahwi e jejji. Wa sujudu sahwi, sujudu jejji fi salati e juulu. Sunnatun ko sunna. Falin nuqsani, so tawi won ko uste julde nde, sajdatani, yo sujju sujudaji ɗiɗi. Qabla salami, ko adi nde o salminta. Ba'da tamami tashahhudaini, caggal timmugol seedan paagoji makko ɗiɗi. Yazidu, o ɓeyda, ba'dahuma, caggal majji. Tashahhudan akhara, seedan paangu wongu. Wa ziyadatu, so tawi won ko ɓeyde julde he, sajdatani, yo sujju sujudaji ɗiɗi. Ba'da salami, caggal nde o salmini. Yatashahhadu, o seedo, ba'dahuma, caggal majji. Wa yusallimu, o salmina, taslimatan ukhra, salminango wongo. Wa man naqasa wa zada, on ustuɗo ɓeydi. Sajada, yo sujju, qabla salami, ko adi salminango. Wa man nasiya sujudal qabliya, on jejjitɗo sujudul qabliyu, hatta sallama, ha o salmini. Sajada, yo sujju, in kana qariban, so ne ɓalli. Wa in ɗala, so juuti, aw kharaja min al masjidi, ma walla o yalti jama. Badala sujudu, sujudu o boni. Wa tabdulu salatu ma'ahu, julde nde bondi hen. In kana, so laatinoma, ala salasi sunanin, ko sunnaji tati, aw aksara, ma walla ko ɓuri hewde, min zalika, e ɗum ɗon. Wa illa, so wayani noon, fala tabdulu, julde nde bonani. Wa man nasiya sujudal ba'diya, jejjitɗo sujudul ba'di, sajadahu, yo sujju ɗum, walaw ba'da amin, hay sinno ko caggal hitande. Wa man naqasa, on ustuɗo faridatan farilla, fala yujzi sujudu, sujudu heƴatamo an ha ga farilla o. Wa man naqasa, on ustuɗo al fadaila ɓure, fala sujuda alayhi, sujudu ala e dow jomum. Jeeyi deftoyde.